لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: وإن أصدقها 1000 إن كان أبوها حيا، و2000 إن كان أبوها ميتا، وجب مهر المثل. وعلى إن كانت لي زوجة ب2000 أو لم تكن ب1000 صح بالمسمى. وإذا أجل الصداق أو بعضه صح، فإن عين أجل، فإن عين أجل، أو فإن عين أجل، وإلا فمحله الفرقة. وإن أصدقها مالا مغصوبا أو خنزيرا ونحوه وجب مهر المثل. وإن وجدت المباح معيبا خيرت بين أرشه وقيمته. وإن تزوجها على 1000 لها و1000 لأبيها صحت التسمية. Yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fof. O juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en ka diina, o tabintina en hoore makka, o ƴettita en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, en mo jokki mo soggande en ñaawooje fii teŋe on. O fuɗɗanino en teŋe on, o inni no yiɗaa anngal sattingol teŋe on foygintinna. No yiɗaa wowlugol teŋe on ka dewgal ngal humetee ɗon, wowla ko on tigi teŋirta kon ko jelu. O wi'i kadi no yiɗaa yo wonu hara ko dirham 400 hakkunde ɗon e 500. Ka yiɗegol naa yo feƴƴu ɗon, kanko o wi'i kadi naa yo ɗuyto ɗon, kono ɗon en wowluno ko honɗum woni ɗon. O yewtuno en wonde kala ko waawetee yeeyeede heɓa coggu, ɗum no waawa teŋireede, hay si no fanɗi. E yewtana wonde ko ɓuri fanɗude kon e teŋe, ko ɓuri sellude kon happaaka. Ko ɓuri ɗuuɗude kon kan no fottana wonde happaaka. O wi'uno en wo so teŋirii mo janngingol mo Alqur'aana on, o wi'i sellataa. Enen wi'uɗen no sella. O wi'ino kono non teŋirgol mo wonde jannginay mo defte wano fiqhu, defte hadith, defte nahaw, sarf, mathématique, e biologie, ko ɗum ɗon, ko janngingol mo ɗum ɗon, ko ɗum woni teŋe makko, o wi'ino no sella. O wi'uno si o teŋirii mo wonde o accitay siinaa makko, dewgal ngal no selli, haray teŋe on ko teŋe yeru makko ndaaroytee, yeruuɓe makko ɓen ko teŋiraa kon o teŋiree ɗum, nde wonno accutugol siinaa makko ɗum maraa qiima. No wela mo, kono no moƴƴani mo, jogani mo maslaha, kono maraa coggu. Jooni en ndaaray ko mari coggu. O yewtuno en wonde tuma kala ko toɗɗaa innaa kon ko ɗum woni teŋe on. Si tawii ɗum ɗon bonoyi, tawi naa ko gasta wonde teŋe, haray ko honno moƴƴintinirten dewgal ngal, walkiren ngal, ko yen yeeto wonde gorko on yo jonnu sonnaajo on teŋe yeruuɓe makko ɓen ko teŋiraa kon. Si tawii ko o toɗɗii teŋe kon gasataa wonde teŋe, masalan, ko o toɗɗii kon ko ko harmi, o teŋirii mo beere, maa kosewi, maa bareeru. Dewgal ngal humaama e hoore ɗum. En anndoyi, en wi'ata dewgal ngal ko bonngal, ko ngal fillite. Dewgal ngal no moƴƴi. Kono teŋe on ko bonɗo. Ɓay non teŋe on ko bonɗo, jooni non ko jelu jonnete on. Ko yen ndaaru yeruɓe makko ɓen, ka siɓɓe makko, si tawi mari siɓɓe, mari jaajiraaɓe, ma goreeɓe, baaba gootooɓe, ma ɓii baaba gootooɓe, ma nen to sookooɓe. Tawa ko ɓe o nanoni feppodiri e mum ka ŋari, e ka darnde, e ka dambe, e ka niveau. Ndaren ɓen ko jiru waɗiranno teŋe, njombaaɓe ɓen e maɓɓe. Sen heɓii ɗon waɗiiɗo e maɓɓe, ma tato e maɓɓe, tawi ɓen fof masalan ko 2 millions, 2 millions ɓe teŋiranno, inne gorko on addu 2 millions. Beere ma nde ƴettuna ɓa himboya. Ɗum ko qaayida. Kala ko tawata ko ka teŋe boniri, watta batte dewgal ngal. Si tawi non ko ka humugol, ka finde, aha, ko ɗum non bonnata dewgal ngal. O adduna en haa ɗo. Fayi mo jokki ko fii teŋe on, faslun, woyi wa in asdaqaha, si tawi o teŋirii mo, alfan, wonde ko 1000 dirham woni teŋe makko on, in kana abuha hayyan, si tawi ben makko no wuuri. Wa alfayni, kono ko 2000 o teŋiri mo, in kana abuha mayyitan, si tawi ben makko maayino. Wajaba maharul misli, haray waɗɗike teŋe yeru. O waɗi daaɗe ɗiɗi ka teŋe. Inna jooni, ka sonnaajo on woni ton e gorko wonɗo mo jombude on ka woni ton, e ka ben jiwo on woni ɗon no woɗɗondiri. Jooni o wi'a, ha, si tawi en anndaa ben ma no wuuri ma no maayi. Ɓe yahiino en, en anndaa. Si tawi hara hiɓe wuuri, hein? Hara teŋe ma on ko dirham 2000, maana wi'en ko 4 millions. E si tawi ben ma no wuuri, ko 2 millions woni teŋe on. Si tawi noon en humpitike wonde hari ɓe faatike, ɗum haray ko 4 millions woni teŋe ma on. O senndindiri, o ɓurdini teŋe on, si tawi tawoyi ben makko no wuuri, ma ben makko maayi. Humuɗen dewgal ngal e hoore ɗum. Dewgal ngal no selli. Jooni noon, ko piiji ɗiɗi inna, ko honɗum o jonnoyta? Inno ɗiɗi noon e wallinay. Ko fii honɗum wonugol ben jiwo on no wuuri, e wonugol ben jiwo on maayi, fayda ɗum alaa effet tele ngurndan sonnaajo on ka dewgal mum. Sonnaajo marɗo baaba e sonnaajo mo mara baaba, si tawi sonnaajo on jombaama, o wondoyi e moodi makko, fayda ɗo ko nafoore makko nden fof, si tawi moodi makko no yiɗi mo, no jogii mo hen. Kono wongol ben makko no wuuri ma no maayi, alaa effet. Ko ɗum waɗi ɗo, ɓay ko piiji ɗiɗi inna, en alaa e ƴettude hay fus e muɗum. En wi'ay, jooni ɗum ɗon fof wallinaama. Ndaaren yeru oo sonnaajo ɗo, no wi'irɗen non, e siɓɓe makko ɓen, ko ɓen teŋiranoo kon, inna gorko yo teŋir ɗum. Yo terto million 2 e million 4, ɗum no yo terto. En alaa e tefude ben jiwo on no wuuri ma no maayi. Jooni enen en humpitike tun, ɓe humii dewgal ngal e hoore ɗee daaɗe ɗoo ɗiɗi. Si ben makko no wuuri, ko million 4, si ben makko maayino, ko million 2. Tertoɗen ɗum ɗo. Kanko ko ni o wi'i. Kono woɗɗaaki nde wi'eten jooni, gasii ƴetten ɗa feccere ɗen, ɗa feccere. Jonnen. Jooni, feccere million 4 ko million 2. Feccere million 2 ko million. Jooni yo inne yo addi 3 millions. Manan men tefa jooni feeñoy mo wuuri, feeñoy mo maayi ɗon gasi. No waawi wonirde non, kono kanko naa non o yaari. Wadde waɗi misal ɓattondirɗo e oo ɗoo, so a wattanaali yila, a wi'ay ko honɗum senndi ɗii ɗoo, hada tafriqun bayna mutamathilayn, ko senndugol hakkunde fotayɗi. O wi'i ɗoo, ay, wa in asdaqaha aw tazawwajaha in kana li zawjatun bi alfayn aw lam takun bi alfin sahha bil musamma. Si on jombii mo en hee, si tawi mi mara ɓeyngu, haray ko million 1 woni teŋe maa on. Si miɗo mari ɓeyngu, ko million 2. O wi'i ɗoo, o wi'i sahha bil musamma. Haray no selli ko innaa kon. Ko honno ƴetteten ɗoo? Ko million 1 on. Ko waɗi sonnaajo on, si tawoyi o maraa siina, ɗon no joganii mo nafoore moƴƴi non ka dewgal makko. Ko ɗum waɗi ɗon, so o ƴetti ko ɓuri fanɗude kon, haray kanko o perda, o gañi. Si tawii mo maroyi siina, o ƴetti ko ɓuri ɗuuɗude kon, kono haray mo siiɓito. Wi kala o ƴetti 2 millions on, ko 2 millions, kono ɓay non siina on no ton jaka. Si tawii siina alaa, o heɓi 1 million, ana waɗi, way, teŋe on ɗuuɗaali, kono ɓay ko min tun. No serti ka ben makko ɗaa, ben makko wuurugol e maayugol fayda amen ko mi inni kon alaa effet tigi tigi ka dew, ka wondugol makko e moodi makko, nafoore nden nder ton. Kono anngal heɓugol siina, ɗon ko alhamdulillahi. Ko ɗon si masalaaji ɗiɗi o senndindiri ɗi ɗoo. O wiɗa ɗoo ka sakkita ɗoo sahha bil musamma, haray selli e ko innaa kon. Ɗon no woniroy woo, no woniroy. Si tawoyi gorko on no mari ɓeyngu, haray ko million 2 on o jonnata. Si o maraa ɓeyngu, ko million 1 on, ko ɗum o jonnata. Amma ɗaa woni benjiyo on no wuuri, woni benjiyo on maayi, wonaa ko wowlanoo kon jonnete few. Ko maharul misli, ko yo ndaare. No wayta maharul misli on fotata e ɗin ɗon ɗi ɗiino, no wiiruɗen non naane. O wi, "Wa idha ujjila sadaqu aw ba'duhu sahha." Si tawii teŋe on fuu saatinaama, innaama ko nden, ko tuma lewru ndu maayo, ɓe ngari ka humugol dewgal. Ɓe jaabondiri konnguɗi, mi resiniima ɓiɗɗo an on haa sabaka e dewgal sunna e farilla. Ɗum jaɓi mi weltike. Awa, teŋe on ko jeru. Masalan, no wi'e, yo ayyan, o toɗɗike, aw ayyana, anna jooni teŋe on ko ngaari kaariiri, ngaari kaariiri, ɓe anndini. O inna kono, on ɗon aray, ma o inna mi jonnoyay mo ngaari nayiiri. Kono ko tuma nde hitaande ɗon lanni, ko fin 2023. Selli dewgal ngal, selli. Sallima e dewgal ngal. Ɗo teŋe on fuu waɗana délai yeeso. No sella, goɗɗum jonne, goɗɗum fode. Kono jooni, teŋe on ko 5 millions. Kono haray ɗo, fino ɗo coggu ɓoggol ngol ɗo, 1 million ɗo, e 4 millions, ka lannoɗe hitaande ɗo, ma ko délai no kaarijo. No ɓatti ba, no woɗɗi ba, no sella. Goɗɗum hiwre ɗon, hende goɗɗum fode yeeso. Woy fuu saha. Wi fa in uyyina ujjila, wa illa fa mahilluhu alfurgatu. O wi so tawi o toɗɗike, o toɗɗike, aw fa in uyyina ajalan. Sikki ko non. Ko ujjila ka ko ajalan. Ko ayyana woni. In ayyana, in ko ajalan ka ko ujjila. Ajala. Ajala. Fa in ayyana ajala. Musim. Fa in ayyana ajala. Si tawi gorko on, modibbo on, o toɗɗike lajal, o waɗani hoore makko délai. Ko le 31 décembre 2023. Bismillah. O ƴantataake ɗo e ɗon. Haray sonnaajo on alaa haqqe ngernangol mo inna a yoɓay lan ɗo, mois de novembre ɗo. Ko haa ka délai on ɗon, ko tuma on ɗon délai hewti, o inna awa, hannde ko honɗum? Voilà. C'est bon, ko ɗum ɗo woni ko sendi ko. Fa in ayyana ajalan, ay fa in ayyana zawju ajalan li daf'i as-sadaqi. Awa, bi maana, la yalzamuhu illa inda hululi al-ajal. Wa illa, ay wa in lam yu'ayyin ajalan li daf'i al-mahri. Fa mata, o wi, fa mahalluhu, aw fa mahilluhu, haray yontoygol ɗum, délai on haray, al-furqatu, ko sertigal ngal. E ari humugol dewgal ngal. Gorko on inni, ha, haray teŋe on fewndo ɗo fewndaaki. Ɗum jooni non ko honde? Haray ko décembre 2024. Ih, ɗum woɗɗa. Ih, tigi tigi on ɓaynaami ɗay non ko ɗon mi heɓoyta. Jiwo on e mawɓe mum ɓe njaɓi. Hume. Sala. O ƴantataake ɗo e hewtugol lajal ngal. Ɗo ko mbaadi on. Mbaadi ni immiri ni, en ari, jooni non ko honno fii teŋe on? Si Allah jaɓi, mi ndaaray fii muɗum. Imma o toɗɗo, o inna ko 1 million woni teŋe on. Ko honde? Ko tuma mi heɓoyi feere o. Man ɗo waɗaani lajal. Tuma mi heɓoyi feere o. Ɗo ko honde waɗɗoytoo? Ko fewndo honde o ƴantete? Tawa jooni bee ɓiyata buusata ɗon a addaali teŋe on. O wi ko si ɓe sertoyi. To a yii si ɓe sertaano haa goɗɗo e maɓɓe maayi. Haray ko ka goɗɗo e maɓɓe maayoyi ɗon, ɗon haray ko mayde sendi ɓe, ko on tumaati haray teŋe on wiyetee ko yo debbo on hendo teŋe on. Sabi si ko debbo on maayi, ronooɓe ɓen hendoto. Si ko gorko on maayi, ka jawdi makko roneteendi ittetee, debbo on jonne. Si ko accutugol, gorko on accitoyii mo. A accitii lan, hii, a anndi non teŋe on a wiino ko tuma Allah newnan ma o, a ko jooni Allah newnante. Bi maana lajal ngal, kamɓe no ɓe wiiri ɗo ni haray ko ɗon. Kono gasa o yewtoya yeeso. No sella ka humen ɗon dewgal ngal goy, wonde o inni ko tuma Allah newnanin mi wo, si mi jonna mo teŋe on 1 million. E humi dewgal ngal ngal selli. E wi farlagol jonnugol ngol ko ka sertoygol. Tawi, est-ce que debbo no jogii haqqe ƴantugol? Hii. Est-ce que mo jogii haqqe salanagol hoore makko, salanagol hoore makko, ɓe yiida e ndaɗɗudi? Hii. Ɗum kadi o, ɓe yewti, ɗum gasa o yewti hen yeeso. No sella, ɓay en huɓi dewgal ngal, gayni o wi teŋe on ko nde Allah newnanoyi mo o. Peera on waɗe, awa, njomba naata, ɓe ferma baafa ɗuma jooni, a, ɗuma tinni ɗon. Honɗum? A, na wi ko 1 million woni teŋe on, a memata lan ɗo e teŋe on ardeede. An anndi jooni, a nennay ma a yawnay. Ɗen anndi yetti soojo on ɗon, ɗon o yawnay ka. Mo jogii hakke. Kono fuqahaa en, no wi'i, no gasa o yewta yeeso. Si tawi ɗon njomba newni, haaju huntike. Woni o wi seeɗa tun, o inna ene non, o teŋe ko honde? Ah, ko tuma Allah newnani mi o. Ne, ami kay ko tuma Allah newnani mo si firta wudere nde. Salla jam. Est-ce que mo jogii haqqe o mettingol mo, o suttina mo haa o gayna kadi o saloyo? ɓe haalintini Hanabila, ɓe inni no. Ɓay tun o newni ka arani, haa ɓe yiidi, c'est fini hannde kadi, salagol ngol o alaa on, ɗum ɗon ittaama e junngo makko hannde kadi. Ɓay tun o jaɓi ka fuɗɗoode. Sa o sutti, o suttini, accini, addi gere. Kono ko selli kon, hay ɗon, haray himo jogoyi fayi haqqe salagol fes, o inna tanke a addaali teŋe on, en yiidataa e maɓɓe. Tayyib. O wi, "Wa in asdaqaha malan maghsuban." Si tawi o teŋirii mo jawdi jattaandi, o jattoy goɗɗo jawdi, o teŋiri ɗum ɓeyngu makko. Ɗen anndi no gasa jattaaɗo on o arana jooni. Maa wiyen o wujjoy, o addi o teŋiri ɗum ɓeyngu makko. Ko nagge wujjaange, o teŋiri ɓeyngu makko. Maa ko nagge jattaange, o jattoy ɓay on tumaati ko kanko woni mairie on, maa kanko woni préfet on, goɗɗo suusta, jattoy nayi ɗin o addi o teŋiri ɗum. No gasa o itte, décret ara itta mo. Ah, ɗo haray hannde kadi jattanooɗo on heɓi doole. Ahan, a sikku na lutten ka poste ɗon. Si a addan ɗo hannde, mi réglte ɗo, hannde alaa ka naɓaama e fus, en foti hannde. Ɗo haray teŋe on waɗaali istigraar. Aw khinziran maa ko kose wi o teŋiri mo. Kamɓe ton aada maɓɓe ɗum na problème, maanaa ko silmuɓe. O teŋiri mo kose wi. Wa nahwa maa ko nande mum wano bareeru. Wano ko tawata ko daganaaki ɗo julɗo. Est-ce que dewgal ngal haray boni? Dewgal ngal no moƴƴi. Kono haray wajaba maharul misli, haray waɗɗike teŋe yeru makko. En yewti ko honno teŋe yeru on anndirte. Tay, wa in wajadatil mubaha ma'iban, si tawi o teŋirii mo huunde dagiinde, ko teŋiri mo ko téléphone e misal, maa ko oto, maa ko moto, o tawoy noon ɗum no mari ella. Téléphone on, o plantoto, maa imo fusi jaka, o anndaani, maa moto on no jogii problème ka moteur, maa oto on jogii problème ka moteur, haa to jine segmentugol. O tawi hii ko teŋiraa kon no dagii, kono ella no e mum. O wi khuyyirat, o suɓinte kanko debbo on, bayna arshihi, hakkunde qiima ayyibe on, wa qiimatihi, e qiima mum fow. Ko honɗum sendi ɗum ɗo? Arsh, ni ko coggu, arsh ko coggu ayyibe on tun. Qiima ko coggu piihun kun fow. Jooni, innen ko oto teŋiri ɗum. Tawi oto on no hatonjini e segmentugol, wala e tiirata ma nebban no yuppaade. Si ko arsh on, ndaarete inne jooni, ene, ngal otowal, hara ngal, hani ngal moƴƴini, no ngal, hara ella o ala, hara ɗum ɗo ala, o ella ɗo ala, ko jelu ngal yeeyete? Ɓen no he, ngal, sa ittan 40 millions, a heɓata hono ngal. Tawi jooni noon ko no ngal woniri ɗo ni, o situation maggal ɗo jooni, mo yeeyi ngal ɗo fewndo, ko jelu soodirton ngal? Ah, mais yoɓanta ngal ɗo ɓuri 30 millions, ah. Ko ɗuuɗi wo, ko ɗuuɗi ko 30 millions ngal heɓata. Idan arsh on ko jelu? 10 millions. Mo suɓina jooni, o ƴetta otowal ngal haa o gayna, o inna gasi jooni wattu ɗo 10 millions. Hendo arsh on. Ma qiima maggal on. Inna jooni, qiima maggal on ngal fuu. Jooni noon ko qiima maggal, ka ngal woni, ngal wondi e ella on ɗo, ka ko qiima maggal hara ella alaa. Selli kon ko qiima maggal hara ella alaa. Ɓay ko ɗum wonno lasli on, kan ɗum sikkuno, ngal alaa jooni inne ngal ɗo ko jelu ngal yeeyete, ko boni boni wo, wano ngal ɗo hara o ngal aldaa o ɗo ella. Inne ko 40 millions, o hendo 40 millions on fuu. Soit o hendo coggu maggal ngal fof, e hoore ngal aldaa e ayyibe, ɗum ko 40 millions o, ma o ƴetta ngal kanngal haa gayna, o wattidane ɗon noon coggu ella on, o hendo ngal kanngal e 10 millions o. Ɗo ko suɓi o kanko debbo on, ko ɗum gorko on waɗata. Wa in tazawwajaha ala 1000 laha wa 1000 li abiha sahhati tasmiyatu. Si o jombiimo, kanko sonnaajo on, ɓe inni ko jelu woni teŋe on. O inna teŋe on ko 2 million. Kanko o ƴetta 1 million, ben makko 1 million. Humen dewgal ngal selli jooni, kanko ko 1 million hendoto, ben makko hendo oya million. No selli. Kono jooni, falaw tallaqaha qabla ad-dukhuli wa ba'da al-qabdi. Si en humiri dewgal ngal e hoore ɗum ɗo, hoore ko 2 millions woni teŋe on, kono 1 million ko kanko, 1 million ko ben makko. Ko noon gorko o wiiri. En humiri dewgal ngal e hoore ɗum. O acciti debbo on, hein? Ɓaawo o jonni 2 millions on, ben makko hendike, duyike, weltike, moƴƴi noon. He, ɓe ko makko baaɓe. Alhamdulillahi. Debbo kadi hendike 1 million mum. Ado ɓe yirde ndaɗɗude, o inni, he, ɓe yetti kila mun ko jindoowo. Mi acciti. He, ɓe jonniti men. Hay ɓe yidaade debbo o. Ko honno watte? Tayyib, o wi'i, raja'a bil alfi wala shay'a ala al abi lahuma. O wi'i jooni ko hombo o ƴantata, jooni ko o ƴantata o, ko debbo on. On no o hettay 1 million on e juuɗe debbo on. Amma 1 million mo o jonni baaba on, on ɗon o ƴantata baaba on hay fus. Kanko ko ni o wi'i. Kono ko ɓuri sellude kon, o yiltoto, o ƴetta mo be feccere. O hendoto 500 000 e juuɗe debbo on, o yaha o hendoyo 500 000 e juuɗe baaba on. Ɓa jooni, ko musamma, ko wi'a kon fof ko teŋe, ko ɗum ɗon si tawi o accitiimo, ado ɓe yiidude, imo haani hendaade feccere nden. Si o naara o muñi. Jooni noon feccere nden, wonaa feccere, wonaa yo ƴettu ko debbo on hendi kon tun. Parce que ko debbo on hendi kon, ko yoga e teŋe on, wonaa teŋe on fuu. Ko ɗum ɗon woni ko ɓuri sellude kon, kono kanko ko ni o yaari. O wi, "Walaw sharata dhalika li ghayri al-abi fa kullu al-musamma lahu." Aw walaw shurita dhalika li ghayri al-abi fa kullu al-musamma laha. Si tawi on nden 1 million mo baabiraawo on hendi, hara ko goɗɗo goo waɗanano ɗum, wano bappa, ma kotiraawo jiwo on, ma kaawu jiwo on, e men okkete jiwo on konno, teŋe on, on waɗanay ɓe 2 million. O inna awa. Andu noon ko ka teŋe koye tawa gasi. O inna awa, jooni hari ko 4 millions mi eɓɓuno. Jooni awa jiwo on ƴetta, mi jonne jiwo on 2 millions. O 4 millions ɗa jooni noon koto makko. O 2 millions jooni noon koto makko, woni 4 millions. Inna awa. Tayyib. Jooni, o teŋe ɗo en humi dewgal ngal e hoore ɗum ɗo. Est-ce que o 2 millions waɗanaaɗo koto makko, ko forcé be koto makko hendo? No sella jiwo on inna, non min mi anndaano. Jooni min teŋe an o, ko min jeyi. Mi hendo teŋe an, ko min anndi mo o porta. Haray fof ko kan, 4 millions fof kanko jeyi. Amma si ko ben makko, ko ben makko sartini, ko ma sartinana, ma waɗana o hendataako. Kono ko ben makko tun jogii on priorité ɗo, jogii on haqqe ɗo. Waliyaaɓe makko luttuɓe, siɓɓe makko luttuɓe fof alaa. Toɗɗanaaɗo o, haray si na kanko newni, haray ko kanko jeyi, fof naatay ka teŋe. Idan, si debbo on newna, ko wiyetee ɗo jooni an ɗo ko haɓɓere goro bolonda, dowmi ɗum du'a. Waawi wiide heen, wadde ga. Hendo fes, Mais ɗum ɗo fof ko e nder teŋe on naati. Parce que kala ko finansa ɗon ado dewgal ngal humeede ko konti ka teŋe. So muññike ɗon hara ko ɗum. O wi, "Wa man zawwaja ibnatahu." Mo okkitiri ɓiɗɗo mum debbo. Walaw thayyiban, hay so tawi ko ceemeeto. Ceemeeto, ɗum woni meeɗaaɗo jombeede, yiide e mum e ndaɗɗudi, imma moodi makko maayu, acci mo, ma moodi makko accutu mo. Hay si ko on, taw biduni maharin, biduni mahari misliha, gaanin teŋe yeru makko, sahha, dewgal ngal no selli. Wa in karihat, hay si noon himo añi. Ɗo, si ko ben makko okkitiri mo. Tawi teŋe ko o waɗanaa kon hewta teŋeeji yeruɓe makko ɓen ko waɗanaa kon. Tawa de o weltora, ina tigi on, min noon, si tawi ko 2 millions mi wakkilaaki, si tawi ko 4 millions, haray ella alaa, ɓe makko no mi lanndaaki mo. Okkitira mo, o waɗa teŋe on 2 millions, min dewgal ngal no selli. O addi ɗo, walaw thayyiban, wonde e nder madhabu on yeddondiral no woodi. Ɗo woni yimɓe si ko jiwo mo, jombaaka hay nde wootere, hii, gasi problème alaa, fayda jiwo on, baaba makko, ɓay ko ɓuri sellude kon e madhabu on ɗo. Ko wonde baaba no waawi forsugol ɓiɗɗo mum okkitira mo. Ɗum ɗo woni madhabu, si ko baabiraawo. Kono ɗen anndi ɗum naa ko selli. Kono ko woni madhabu, ko madhabu Imam Ahmad. Ko mahagol e ɗum, o wii ɗo, si tawi baabiraawo ƴetti jiwo mum okkitiri, tawa teŋe waɗaaɗo on hewta teŋe yeru makko, tawa kadi o weltora, o yi dewgal ngal no selli, alaa ko waawi, ko yo muñu, yo wullo fitta gonɗi ɗin. Amma si ko ceemeeto, ɗon mazhabu on no woodi dartiiɓe, wi o woye ceemeeto on e jiwo on wonaa ñaawoore wootere ɗon. Ka lasli tawo no annda dagaaki hay ka mazhabu ɗo okkitirgol ceemeeto, hay si ko baabiraawo woni mo okkitirde, sinaa ko wela e makko. Ath-thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyyiha. Ko ɗum ɓe wi, ɓay haray daganaaki mo doolu forsugol mo okkitira mo, haray dagaaki ka okkitira mo, o tawa teŋe waɗaaɗo on, yonaa teŋe ko handi heɓude kon, tawa kadi o jaɓaa. Tawa ɗen anndi ɗo, si tawi himo jaɓi, o jaɓi teŋe mo hewta valeur makko on, debbo o jaɓi, problème alaa. So jaɓi 1000 francs on teŋe makko, na problème. Kono ɗo, ko honto masala o woni, ko tawa o weltora, o jaɓa. O inna min, so lanndino na ɗum ɗo, min mi wakkilaaki ɗum ɗo. Ko ɗo madhab on inni o, hara dewgal ngal no selli, ko obligé kadi jaɓugol ɗum. Kono dewgal ngal no selli koy. Ko na obligé jaɓugol teŋe on si timmaali yeru mahru misli on. Si wonno mahrul misli, o ɗaɓɓoyi toonin ton. Jooni yeruɓe makko ɓen fof ko 2 millions, 2 millions ɓe teŋira. O inni kanko min ko be 4 millions. Ɗum ɗon baaba on no jogii haqqe okkitirgol mo hara ko 2 millions. Inna non, non, mi lanndaaki ma. Kelo a ɓurɓe ɗo fof. Ko haala kanko, so tawi teŋe on yonaali, hewtaali yeruɓe makko ɓen ko teŋiraa. O wi, "Wa in zawwajaha bihi." Si tawi okkitirii mo kanko jiwo on e teŋe ko hewtaali teŋe yeruɓe makko ɓen, ghayruhu, hara naa baaba makko. Kono bi idniha, hara ko e duŋayee makko kadi, sahha, haray selli. Jooni naa baabiraawo woni okkitirde, ko koto maa ko bappa. Teŋe ko waɗaa kon hewtaali teŋe yeruɓe makko ɓen. Kono non himo newni, o inni min gasi, min ko moodi mi faala. Yeruɓe amen ɗo fof ko teŋiraa ɗo ko 2 millions, 2 millions. O wi wo ko 500 000 o teŋirta min. Gasi, okkitire nan tun. Ɗo en humi dewgal ngal humaama e hoore ɗum ɗon selli. Amma so wi o wakkilaaki, E wi'i hare, si tawi na ben makko dagaaki ka okkitira mo dewgal ngal hume e hoore teŋe on hewtaali teŋe yeruɓe makko ɓen, ɓay o newna. Mafhum? En faami ɗon ka? Tayyib. Wa in lam ta'dhan fa mahrun mithl. Ko ɗum woni si tawi nde o duŋinanooki, na kanko o wi'ano, jooni ka hongol dewgal, gorko on ko imma o alaa moyen ma mo yoori junngo haa teŋe ko addi kon hewtaali teŋe yeruɓe o debbo. Jooni, wonaa baaba woni okkitirde, ko koto ma bappa. Ko haani kon, si ɓe tawi teŋe on no fanɗi, yo ɓe noddu mo, alors, kon to hiɗa ka salon, mi yahi salon to mo waɗa ko, he, abbi taw, ɓenen ko men yiɗo ko, no fanɗi de, wo ko 500 millions teŋe on. Ko no wiɗa? So newni, gasi jooni hume tun dewgal, problème alaa. Ɓe humi dewgal ngal ella alaa. O sahha nikahu bil musamma. Teŋe on dagori ko ko wowlaa ɗo. Si tawi noon ɓe duŋinaaki mo fes, ɓe lanndaaki mo, ɓe wi tun, ɓe humi tun. Ɓe ndaari tun, ɓe ndaarindiri, ko teŋe on ko jooni ko 500 mille. Ko ɓe ndaarindiri, on, awa. Jooni wattama e sookeeje imaamɓe ɓen ɗo. Ɓe waɗi duyki dewgal ngal. Hootoyaama noon, ɓe inna, o inndaani ko ene bappa. Ko jelu ɓe wanno teŋe? Ko 500 mille. Honno? 500 mille? Ono no wakkili okkitirgol ɓiɗɗo mo wo min. Tawa ko 500 mille woni teŋe on. Ma koto, ko jelu ɓe wanno teŋe on? Men de ko 500 mille ɓe hiwri ɗo. Ɗo, si o jaɓi, alhamdulillah. Si o jaɓaali, ko jelu ƴanteten gorko on, ko maharul misli. Hein? O wi, "Wa in lam ta'dhan fa maharul misli." Wa in zawwaja ibnahu as-saghira bi maharil misli aw akthar, sahha fi dhimmati zawj. Si tawi gorko, o resani ɓiɗɗo makko, payko makko kun helli faa ka tawa. Kono o ñawlanike mo teŋe on, yani ɓe saatini teŋe on. Teŋe yeru on jiwo ɗon. Ma hara teŋe ko ɓe hiwri kon, ɓe saatini, ɓe foti. No ɓuri valeur jiwo on, no ɓuri yeruɓe makko ɓen. Dewgal ngal no selli, ko hoore, e hoore hombo o teŋe fodaaɗo woni? Ko e daande gorko on. Jooni, no sella, paykun maaɗa kun duuɓi 12, njombanaa kun. Ndaara jiwun kun duuɓi 10, jooni ɗa huli, ta maayu hara ɓiɗɗo ma on jombaali. Ma ɗa hulita goɗɗo attitoma e kun jiwun ɗo fii ɓiɗɗo ma on. Sella ka huma dewgal, humanaa, njombanaa mo ɗon, tawa ko paykun tawa. Ɓe fof ɓe njanɗita ɗon. Nde ɓe helli foye, ɓe annda fii njombere tawa, d'ailleurs, piiji ɗin fof woni no oke. No sella. Jooni noon, si ɗa jombande paykun ma kun hellifaaka, ko imma charge ɗa fof, teŋe on hara ko an waɗi. Si ko ɗum ɗon haala alaa. Kono si tawi ko teŋe fodaaɗo e, yo wono e hoore makko kanko, kanko o wii ɗo, hay si tawi teŋe on no ɓuuɗi, no ɓuri valeur jiwo on, haray fuu no farli gorko on tuma o hellifoyaa o, o yiɗoye ɓeyngu makko, ko o ko fodanoo ko yo hunnu. Ko waɗi ko ben makko ƴetti engagement on. Engagement mo ben makko ƴetti on waɗɗike mo hunnugol. Kono si innaama, si konngol aroyi wonde, si tawi ko teŋe yeru debbo on, baaba on ƴetti engagement, haray waɗɗike ɓiɗɗo on yoɓoygol. Kono si ɓuroyi ɗum, waɗɗaaki mo ko ɓeydoyi e hoore teŋe yeru on, si ngol konngol wowlaama, haray lahu wajhu. Konngol ngol haray no jaɓini. Parce que baaba on o duwaaka ƴettude engagement ɓuri ko haani ko. Si ko gorko wayi mo an, ko an woni ƴettude engagement fii teŋe ɓeyngu ma, a waawi waɗde ɓuri valeur makko. Ɓuri, ani, maana ɓuri teŋe yeruɓe makko ɓe. On ko an ƴettanoo ma engagement. Kono si ko goɗɗo woni e ƴettande ma engagement, o fota ƴettugol ɓuri ko haani ko. Kono ɗo ko ɓe ƴettiri ko wonde baaba on, himo jogii doole e hoore ɓiɗɗo makko on, waɗi ko o wii wo ko ɗum. Ngol konngol ɗon o ƴetti ɗum ɗo wonde hara hii dewgal ngal no selli, teŋe on fodaaɗo on no selli, himo e daande gorko on. Paykun kun, tuma kun hellifoyaa o. Wa in kana mu'siran lam yadmanhu al abu. Si tawi noon o paykun, o njanɗoyi, o hellifaama, ben makko ƴettanino mo engagement fii teŋe on, maharul misli on, maa ko ɓuri maharul misli. O njanɗoyi noon tawi o woni sattiraaɗo, o heɓaali moyen. Heɓaali ko o jonna ɓeyngu makko ko fodanoo ko ka teŋe. Ko hombo yoɓata? Est-ce que ko baaba en jooni, baaba makko jooni, he, mawɓe, kono ƴettuno garantie koy, wiiɗo ko 5 millions. Or que teŋe yeruɓe makko ɓe on tumati ko 3 millions. En anndi goreeɓe makko ɓen ɗon fof, yaayiraaɓe makko e jaajiraaɓe makko e fof ko teŋiranoo, alaa feƴƴina ɗon 3 millions, 3 millions. Onon ƴetti engagement 5 millions. E wiya yo ɓe yoɓu. O wi, kanko o wi'i ɗo, baaba on fawtataako, yoɓataa, hay si gorko on hellifoyaama tawi ko o sattiraaɗo. Yo kata kala non, ɓeyngu makko muñño. Si heɓaaki fes, fawaaki. Si heɓaaki fes. Si naa ɗum, si mo sattira, debbo muñño haa tuma o heɓi o. Wa man kana zu usratin fa naziratun ila maysara. Ko ɗo ni o addiri ɗo kanko, nde wonno baabiraawo on kañum honno wonno faandaare mum. Faandaare makko ko moƴƴi, ko ɓiɗɗo makko yo heɓu ɓeyngu. Ƴoƴoya ka faalete sonna ɗon, tawa hino sonnaajo on ko prêt. Ɓuri ko prêt. Na problème. Enen ka Lislaam ɗum no jaɓi. No jaɓi ni ka Lislaam, no newni ya okkitir jiwo maaɗa, hay si o hellifaaka. Jiwun toso ko, kun duuɓi 11, sella ka okka ko goɗɗo, dewgal hume, o habbo ɗon haa tuma o taagana wondugol e gorko o. En anndi noon, lowa ɓe hirnaange ɓen ɗum ɗon haray ko kirim moolanaa ɗo e duuɓi 18. Ha, sa waɗi ɗum haray ko an anndi ko heɓuɗaa o ko anndaa. Kono noon Lislaam kan no newni. Lislaam no newni kadi ɓiɗɗo ma, paykun, ya a jomban kun, foti ko hellifaaɗo, debbo hellifaaɗo jombanɗaa kun, foti ko jiwu kun hellifaaka jombanɗaa mo, hay si fewndo o waawataa wondude e sonnaajo, kono habbe ɗon haa tuma o waawi o, nde mo waawa tawa ko jombo makko ko prêt. Ɓay ɗum ɗon no sella ka Lislaam, jooni noon fii humugol dewgal ngal, e wi'i teŋe on ko imma hiwre ɗon e ɗon, ma fode. No sella ka baabiraawo on ƴetta engagement, puisque ko baabiraawo on fewndo ɗon woni e humude dewgal ngal. Parce que paaki kun taw kun duuɓi 9, duuɓi 10, kun anndaa e fus. Kun joua to ballon. Ko baabiraawo on ƴettude engagement on piiji ɗin fof, ngam fodugol ngol kadi teŋe on ko kanko fodata. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en ka diina faamu selluɗo, o aski en gollitirgol jaɓanagol ɓen ko wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Masala janngaama ka ko min wattanaani. Si tawi woɓɓe jommindiri haa gasi, jomba e moodi mum wondi jumum. Yo on yimɓe ko addi lurral, sattini haa woni jooni ko maaserte. Walla jooni wiya moodi bon ko joni. Haray on waɗi ko no mari kon ko lannditoto. Eyi, ɓee ɗoo ɓe maaki si goɗɗo jombii sonnaajo, ɓe wondi dumunde. Sonnaajo on addoyi toon lurral. Ɓe luutondiri haa Jooni noon baaba jiwo on inna jooni ko yo gorko on jonnutuɓe ɓiɗɗo maɓɓe on. Haray no woodi ko jokki gorko on, no woodi ko waawi lannditaade. Masalan, mo waawi hettugol teŋe on, ma valise on, ma ɗum dañinere, ko ɗum ɓe faalaa wiide. Si tawi ella on ko e suka on woni, wonde debbo on gertoto, pinti pantanno, tawa kala ko, yani, nder ɗon no wuli kadi. Kono no woodi ella on no e gorko on, kono yimɓe ngannda, kono o debbo no metti wondude. En mbele o gorko no wakkili, kono o ñande wo ko haala, ñande wo ko ñaawoore. Haala gunndo hunno nder ton ko yimɓe ɓe ngannda, kono debbo kan no anndi ɗum. No waawi wonde. No waawi wonde hara ko debbo on bonu tun ni. Bonu ɗum yiɗa tun wonde ka dewgal, tawa gorko on an ella alaa nder ton fes ko hatta ɓe wonde. No waawi wonde hara gorko on mettiti jiwo. Lawnu mo yiɗuno, kono jooni mettitiimo tun. No waawi tawa goɗɗo goo, yette soojo goo, ari no sowndike jiwo on, hey. Enen moodi man waɗde huunde kaari, huunde kaari. Ye, yo giɗo Allah. No woodi rewɓe heɓooɓe ɗum namane. Min hara ko min ƴettunoma. Min waɗmi ko oto personnel taw mi soodana ɗum. Mi ɗaɓɓantino gollo, a yahata ka maakiti, aɗa fota yaade ka maakiti, ndaari no fotata. Annda ko de, ɓayde annda, neɗɗo anndata valeur mum, anndata ngari mum. Ukka e noppi makko ɗon, pompa mo haa o yaha o ɓiƴa moodi makko, moodi makko sinni rawni, o inna no ɓawli kir. So o wi no ɓawli, o no, non, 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 no rawni pen, ko an woni faama. Ɗin ɗo fuu no waawi wonde. Jooni noon bus o ndi mbaadi sakkitiri ɗo, ndi fewndo ɗo ko mode. Rewɓe wonɓe e tortaade hoore mum ɓe buy e maɓɓe, haray ɓe haalidino e goɗɗo. Ɓe ukka yiɗno, ɓe, "Hii, gonno way, haa jooni o regilaali." No, fan ko haɓɓo lan. Hanki ko huunde kaari mi waɗi mo. Hanki o arɗo o wi o, wo ko mbaldi, min ni honɗum? Wakkilo, sa jokki ɗon jooni, min ɗo, ko mi prêt. Wallahi, ɗum no woodi moƴƴino. Lanno haɗ ɗum rentinno. Tahbibul mar'a. Yani suynugol ma wurtugol debbo fii yo serte woni makko fii kañum e joomum ma bonna tun dewgal ngal. Jooni noon, so en ari e lanndal ngal ɗon, si tawi ella on ko e gorko on woni, debbo on tortike hoore muɗum, ko yo accutu debbo on hara o lanndaaki hay fus. Si tawi gorko on mara ella hay fus, ko on tun debbo on inni moodi a mettitila. Yo mi yi'u kulle jemma kon tami en. Allah liɓi tun metteɗe ngayngu ma ka ɓernde am. Mi annda ko ɗum waɗi. Kono mi faalaka mo few. Hono ɗum moodi ma waɗi ma? Wallahi ɓaynaami toon ɓe waɗa lan hay fus. Kono ɓe mettitilan fes. Wa yimɓe ina heewa jooni ko seytaane o wondi, wa jooni ko ɗum ɗo, wa jooni kala problème ko waɗi seytaaneeji. Ɗo, gorko naawi mi accitata, min ɓay mi woña mi hibba, si woni ɗon duuɓi 100 mi accitata, few yaltata ka hunnduko an ɗo mi acciti. Appulo Fuuta no yawdi e ɗum. Yaltata ka hunnduko an ɗo mi acciti. Ɗo, na ɗum nde o wiyata. Sellata ka wonda e debbo, forcé inna ko be wonde. Jango, tanawo, yiɗuɗawo, añuɗawo, ko be won, a yiwata ɗum. Sellata. An kadi jooni si goɗɗo wima ɗum debbo, tawi o mettitima fes, a faalaka mo, corta wonki e mayde. Ɓe yi'e a sertata e makko. Daña ma, a sertata e muɗum natanano. Gasata. Kono ɗon, on tini jogii haqqe, wiigo jooni mi hettay teŋe on. Valise on ko tawata ni huutoraaka, ño'aaka, ɗum non mi hettay. Mo jogii on haqqe. Sabu na o Jamila, o sonnaajo Jamila, sonnaajo Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Ansari, radiyallahu anhu. Sonnaajo on Jamila o adduta Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, moodi am o Thabit, o mettitiraali lan sabu diina makko ma jikku makko. Kono mi yiɗaa wonde keefeero ka nder diina. Ani wongol keefeero ka nder diina ko dullugol, rokka jonkol jontugol haqqeeji. Nelaaɗo maaki, himo teŋirno ma jardin, a jonnitay mo jardin on? O wi, hii. Nelaaɗo noddi moodi makko, Saabit, o inni, ha, ɓeyngu ma de wo a mettiti mo ceb. Na non sabu diina ma kan, ma jikku ma on. Diina ma kan e jikku on fof no moƴƴi. Kono a mettiti mo. Jooni, jaɓu jardin on accita. O wi, he, Nelaaɗo, min himo welan, jeejana. Nelaaɗo maaki sonnaajo wi, Jamila, an kadi muñño, wakkilo tun, kori on ti yondino tun. O wi, ene a yamiray ka a jeejay? O wi, na yamirore, na force de. O wi, ami wakkilaaki few. Nelaaɗo maaki, maaka no, iqbalil hadiya wa talliqha tatliqa. Jaɓu jardin on accita. O jaɓi jardin on acciti. Enen noon ko ɗum woni problème. Ɗo on si tawi ko noon, haray mo jogii haqqe, so o muññike tun, o accitii mo tun, hara o lanndaaki hay fus. Ko ɗon woni shahama wa karam. Ɗon woni teddungal, ko ɗon woni mokobayaagal, ko ɗon woni kohankaagal ngal. Ɓay tun a wi a faalaaka gasi yew. Kono ɗo kono maa ko. Ɓay en yiidi e ndaɗi, no gasa en jiidodi, ɗum ɗo, ɗum ɗo jooni yew. Ƴettu fof naɓa, halas. A lannana goɗɗo ɗum. Si tawi noon mo anndi jiifa on tekka, ya mo waawi ƴettu on valise ɗon, mo fuɗɗora on ɗon kadi fii anndoygo ɗaɓɓoygol goɗɗo ngo. Ɗum haray no daganii mo. Wa billahi tawfiq. Assalamu aleykum. Jazakumullahu khairan. Hara ko mi faala lanndal ɗo. Ko waɗugol ɓiyum yeeso mum sono juulde. Woɓɓe ɓe maaki, sellataaka goɗɗo waɗa huunde yeeso mum, tawi mo juulde. Addi illa on, maaki Imam Malik, tawno goɗɗo no waɗi ɗum, ɓe sonkani mo, ɓe maaki kadi haray Nelaaɗo waɗi goɗɗum tawi to yeeso ma, haray itte sikke a walli goɗɗum yeeso ma si ɗo juulde. Addi kadi tataɓum ɗum wonde ma haray ene waawi somisinde woni ko téléphone, ko deftere. Haray noon lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, mi yehi tawi no janngeede ni, yimɓe fawa e lunette ma téléphone, ma agenda e ko ɓe watta, winndata fawa e ka hoore defte har na Qur'an o. Haray ko ɗiɗo ɗin faala yo on ɓeydu men laɓɓinande. Jazakumullahu khairan. Eya, shukran. Eyi, ɓeeɗo ko lanndi ko waɗugol suuraare yeeso mum, goɗɗum yeeso mum, ɗum fii ta goɗɗo taƴitu ɗum, a juulude. Wo nani goɗɗo no inna wo Imam Malik no wi'i ɗum no añaa. Ko wallingol hakkunde ɗe ka sujjata ɗo, on tan nder fer ɗo. Walla nde yeeso am ɗo har na ɗum woni sitro. Ah, har na sitro. Yeeso hakkunde ɗe ka sitro wonta ɗon, wallino nde yeeso am ɗo, ɓe maaki haray sellata. Eyo. E taban Imam Malik, imo wi'i no añaa a waɗugol goɗɗum ko sowon sinte, suwa ka jiifa ma, ma wallina ɗum yeeso ma, takko ka sujjata ɗum. Ɗum ko goonga, si tawi ko ko sowon sinta. Won deftere jooni, si a tawi no mari binndi jani. A walli goɗɗo no gasa, sa ɗum mani kadi ɗum wona janngol binndi ɗin. Haqqille ma yaha e binndi ɗin. Ma si tawi ko ko maƴata ko huɓɓata ɗaano. Yani ko pooɗata haqqille neɗɗo no ɗuuɗi. Si tawi tun waɗay mouvement, haqqille maɗa yaha e mum. Ɗum haray dagaaki ka waɗa ɗum yeeso ma. Si tawi ko téléphone on tawi no moɗaani ɗum na en deftere hippunde ni, hara bindi, hara tiyon ko pooɗata haqqille ma alaa e mum. Ɗum ɗon ko goonga, eno selli ken, parce que ko woni ruuhu. Julde nden ko kulol Allah ngol. Kulol Allah ngol ko so tawi ɓernde ma nden no ka nder julde. So tawi yaltay, haray ɗum ɗon ko yaltinta kulol Allah ngol, yaltina ɓernde ma e nder julde ɗum, haray no aña waɗugol ɗum no yeeso ma. Woɓɓe ƴettay, o wi woɓɓe kadi lanndal ɗimmal ngal, wano jooni si ɗe defte ɗo ni, hara na Alqur'an. Ƴetta ɗo ni, on téléphone on agga ɗo, ma agenda agga ɗo, ma lunette agga ɗo, piihoy ƴetta ɗum agga e hoore defte ɗe. Est-ce que no dagi? Ɗum na harma, so tawi na Alqur'an. Ɗe ɗo ɗe jogaaki kudusiya fii kala haray aayeeji Alqur'an no nder ton, ma hadisaaji no nder ton. Kono waawa so tawi ko Alqur'aana laaɓuɗo poy poy, on mo jilla hay huunde. Kono noon ka teddingol, accugol aggugol goɗɗum e hoore defte ɗen, ko ɗum noon ɓuri moƴƴude. Kono noon, wonaa nde ma haray no waɗa. Docteur, ko kadi julluɗon en ɗo, jumlaaji ɗi julnirɗon en ɗo, ɗo mi woni lanndaade. Wa alallahi qasdu sabil wa minha ja'ir. Na, on yalti e sujet o. Kadi ko a yettoto. Ɓen ko mawdu ɗo. Darsu tafsir no woodi, a yahayat. Darsu tafsir, naam. Maa ko ɗon ɗo ka nder darsu men ga, wonde man naaray ceernoojo maaki ɗo, so tawi jiwo on jiwo fijiri. Mana si gorko on jom ɓii jiwo, nda si tawi ari ben makko no wuuri, million ko 2 millions, si tawi ben makko feƴƴini, haray ko 4 millions. Ɗon noon haray kanko, o inni ɗo haray ko 2 millions o yahen ɗo. Si tawi noon haray jiwo on, yettaama noon. Na ɗum woni. Na 2 millions o hendoto. Tawi haray ben makko maayi. Haray jooni ko ɗon, o inni si ben makko maayi, haray ko 4 millions. Jonnoyta mo. Jooni si tawi ben makko no wuuri ko 2 millions. Jooni noon, o ƴettoya noon 2 millions. O wi ɗon ko mahrul misli. Naam. Ah, naam. Ɗon ko mahrul misli. Ko so tawi si mo jogii ɓeyngu, si tawi mo mari ɓeyngu ko 4 millions. So mara ɓeyngu ko 2 millions. Ɗon safra musamma. Ka resingol ɗo, o anndi yette ba e buy happene resingol ngol. Jallo, si. Jooni mi happene ɗum jooni, mi resin jiwo miñiraawo. Mi inna haaray musidal ngal haldi fotti, mi resine e kaari. Mi fillito ngol ɗo laabi tati. Hara mi wi'aani mi resini. Mi fillito ko mi wi'a ko. Hay ɗum selli. Hara wonaa si on sellaani ɗo ko khabar. Ko ɓeya haaldi fotti ko, ko ɗum o wowli, kono o waɗaali taw. So sey no settama e honɗum ɗo? Ah, ɗon ɗo haray, yani, ɓay no faamu, ka faamu. Al ibra bil maqasid wal ma'ani, la bil alfaz wal mabani. Kono haray siga on no manki. Kono ɓay faamaama ko honɗum woni ko faanda, e ƴette ko faamaa ko. Kono ko wowlaa, ko wowlaaki. Ɓiɗi ɗon haray ko ɗon woni rôle ko tawni imaamu ɓen e humugol dewgal ngal. Si ɓe yii tun, ko tawata no woni ko manki ton, ko ɓe tekito ɗum. Ko ɓe tekito, ko ɗon problème o yimɓe, si tawi ko kumbaluɓe falji, haray woɓɓe fankay ɗon tun, ene heeta e memmi ɗo problème. Ko ɓe yaltana ɓe wona gunda ɓe, ndaari no ɓe wowli, ay, ɓe wawata hay ɗum annaade, ndaari ko. Min hari mi yalta, mi tawaka ɗo haandi sifa ɗum. Ma noon na yimɓe fof fallitata. Kono wonɓe ɗon ɓe joomiraaɓe ganndal ɓen, almaamiiɓe ɓen wonɓe ɗon ɓen, ta ɓe accu seera on ronka waɗirde no haaniri noon, ɓe ronka waɗde tambi. So ɓe a jaɓi, awa so ɓe jaɓaani, kono ɓe waɗ tambi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Docteur, ko fii ka julde. Naam. Yani ko fii ka julde. Bi maana jooni si tawi concol no wonde e soɓe, joomum no annduno, o yejjita, o fuɗɗo juulugol, o annditoya wo nde o gayni juulude. Haray ɗon yo fuɗɗo julde nden ka ɗum ɗon, ɓay o yejjito haray yoni. Maa ɗum o anndita ka nder julde. Concol ngol hara ko on soɓe ɗon wata ko ittaade. Bi maana jooni si ko doloke on goɗɗum ngo hara alaa ley, wata ittude o pottina. Maa ɗum o jooni mo wonduno e soɓe, o juula haa o gayna few. Goɗɗo yiyoya ɗum ɗon e conce makko ngol, o inna e ɗum ɗon ɗo, e conce ɗin. Ɗon haray ko yo artu o fuɗɗo julde nden ka haray on julde nden yonay. Ɓe lanndi ɗo ko juuludugol e soɓe. Juuludugol e concol wondugol e soɓe. Ɗon no mari alhaaliiji. Imma on tigi o juula haa o gayna fes, si o yowi e soɓe o. Ɗo si tawi hari waqtu on gasi, yalti few, maana o juulu alansara, o juulde concol wonnugol e soɓe. O yi'oygol wonde jaka concol ngol no wonde e soɓe o, tawi naange muti, en ɗo waqtu on feƴƴi. Ɗo no fottana wonde hay huunde jokka on tigi, ko fillitataako. Hay si mo anndu noon. Oho. Ya habbo taw. Ko woni o annda, o juuludu e concol soɓungol, o anndaali haa waqtu on feƴƴi fes, o anndoyi, o fillataako. Ɗo ko mbaadi ɗo. Ɗimmun ɗum, o juulde e concol soɓungol, e hoore o annda. O anndoya kono waqtu on no lutti. Imam Malik inni ko yo fillo. Ani jumhuri wi ko yo fillito. Kono Imam Ahmad e woɓɓe goo ɓe inni noon. No selli. Selli julde, no selli fillitaako. Ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɓe nani o juuli, o ɓorti paɗe, ka hakkunde julde o bugi. Sahaaba ɓe ɓorti paɗe mum en bugi. O salli o inni, "Ko no buganno paɗe mon ɗen?" Ɓe inni, "A bugike. Ko no min bugani?" O inni, "E, min ko Jibril ari yeetimi wonde ka ley paɗe an soɓe no toon. Ko ɗum mi ittiri." O anndi ɗo o ittu e nder julde nden. Mi wi'ataake hari hay gayni. Kono o waɗi i'tidaad, o konti ɗen darɗe ɗiɗi ɗe o juulunoo, o juulde e soɓe. Ko ɗum waɗi si on tigi salmini, si o anndi jaka concol ngol no soɓi, ma soɓe no e ɓanndu makko ndu, ma nokku ka o juuli ɗon, julde makko nden ko selli. Si o annditi e nder julde nden, sikka ka waawi ittaade, yo ittu o bugo, ka kufune, yo ittu kufune o bugo. Ko ka paɗe, yo solu paɗe o bugo. Si tawi noon ko e concol nderwol, ko ka tuuba, ko ka silip, ma ka dolokke, wata ko ɓortaade, ko yo taƴu julde nden. Ɗo ko taƴu, "Salamu aleykum, salamu aleykum wa rahmatullahi," o yaha, o itta concol ngol, ma o loota soɓe o, o ara o fuɗɗito e baa. Ga, faamike? Monsieur Ba. Amma kono ma o tori du'a, tawi himo annduno. Himo annduno. Non, si mo anndi o tewike, o juulidi e soɓe, julde. Himo annduno, o yejjitano haa jooni. Non, ko gootum. Foti himo annduno ganndal lawwal, so o yejjiti haray ngal ɗo montike. Ma asasan o anndaano. Fof ko gootum, ɗon ɗon ko gootum. Fof ko ñaawore yejjitugol. Naam. Naam. Allah no addani jiwanɗo ɓiɗɗo gorko, taaniraaɗo, torani mo du'a. Eyyo. On genten, a waɗi.